Yamɗi sappo e tati yoni ɗo e Dakar, yamɗi sappo e joyi to Paris. Heɗiɓe bisimilla e kabaruji ñalawma ɗi. Toɓɓe mawɗe ɗi ko toon to France ni payeten nde wonno ko talatare hannde nde hooreɓe leydi Afrique kani joɗɗade battude e hooreɓe dental leydi Europe e pelle kewɗe adunaru ndu gam darde hono ɓe ballirte kamɓe leydi Afrique ha ɓe giwa e caɗele faggudu ɗiɓe goni ɗi. E on saha to Niger sandu fedde mawde adunaru ndu darninde hinne yurmede holli ko ɓuri ujunnaji sappo yimɓe geggi gure mumen hol saabi majjum men keɓ humpito ɗo e seeɗe ni men kal ko yoyti e ujunnaji jeegom ɗannotoɓe ɗanle ɗi galda e sharia taccuɓe hanki keeri Maroc faade Espagne ko meeɗa waɗude illa ɗanle ɗi galda e sharia puɗɗi ñalawma wotere ko fotini taccamaji faade Europe. Tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe mawɗi e kabaruji e ñalawma hande sappo e jeetati joyo ɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogaye goho on mbiyama ɗum noon bisimilla. Heɗiɓe on calminama koto France paɗen nde wonno talatare hande nde kene ɓaɗo nogayo e hooreɓe leydi Afrique tawtude hooreɓe dental Europe pelle kewɗe adunaru ndu joɗoto e batu to Paris fandare batu ngu woni ƴewdi hono leydi Afrique ballirte beele ene giwa e caɗele keɓe jawdi ɗi gone mum ɗe. Abdoulaye Dikko a jarama Aissatou Ly. Hono ɗum woori hono batu ngu yaari? Ngal kawrital fuɗɗi wakkati 11 yamde e ardagol Emmanuel Macron hoorejo leydi France no mbiɗa ni e ley jonde nde ɓe ƴewdan no newa mum e hiɓirte e dow ñamale gonɗe e dow dan leydi Afrique caggal ɗum hono hen golleɗe Afrique ɗe ballirte yalla no ɓamto e banggal keɓe jawdi beete hande ne fadde kawrital fuɗɗude hoorejo leydi Togo Faure Gnassingbé holli ngal kawrital hollan lawol kesol no Afrique ɓamtorto e wima ko golleɗe leyɗe ɗe ɗum golleɗe laamuɗe balle ana moƴƴi jonnon golleɗe golnoje koye mum en ɗeɗu ana kani wallede sanne mo jokkini hen wiide FMI walliri Togo ko foti milliyoji 250 kalsi dollar e le majjul fa han fadde ndeɗo hawrinde joɗade hannden jagoɗo kalfinade faggude leydi France Bruno Le Maire holliti jawdi hawrinte wallire leyɗe Afrique ɗe faade keɓa haɓade pelle jihadiyankoɓe ɗe e wima ko gonga noon jaati tiɗala faggudu ana woodi e leyɗe Afrique ɗe jonnon ande du caɗele dawro e rafindenago du ana woodi fadde ndeɗo jonde fa hana leydi Soudan ken heeɓi gueɗal manggal altinere kengen laamu leydi France holli caggal nde yaafi ñamale ko foti milliarduji 5 kalsi dollar ñamleki kasen leydi Soudan ko foti milliard goto feccere kalsi dollar yalla ndin ɗon leydi ana ɓamto e banggal keɓe jawdi muɗum. Jarama Abdoulaye Dikko en payen Mali nde wonno syndicat golloɓe e saria ɗum woni SAM e Silma joddima kañumenne altine hanki nde nantinoɓe kabaruji to Mali fandare jonde mabɓe noon wonno humpidde yimɓe fo e laɓɓinde koye mabɓe e haalullaji na mbiyen jennoje wonna mbiyen tan ƴettoje e feloje kaleteɗi paweteɗi dow mabɓe ñande fou e nder ande kese ɗi ha tengti e hakkude mabɓe e hokkoɓe kabaruji ɗi keɗoɗen Dieynaba Sow. Caggal ko Mohamed Youssouf Bathily andiraɗo Ras Bacci jagga kaso ko fawade e wullitagol syndicat en sariyankoɓe wiide o feli ɗumen gila nden yimɓe hewɓe ha tenti e hokkoɓe kabaruji kolliti wiide sariyankoɓe ene kada ɗumen wellitare e nder golle munen ɗum noon sariyankoɓe jalti laɓɓinde ko e munen. Mamadou Yatara sariyanke sandari yande ɓen wiyeteɓe ko ñawoɓe ga e nder leydi Mali e jofade ɓen tan wiide e nden yande ene ƴettoɓe ene bonnitaɓe e hurum maɓɓe ɗum on tuma on jalti ko wiyete jeytare haala nden ma en natan ko wiyete bonnidde seyfidde kamɓe gonka maɓɓe hayso tawi noon ne jogui goomuji kumaniɗi kamɓe wawde rende ɗum. Syndicat sariyankoɓe mbi kadi fedde UNTM nde feeli ɗumen kettoɗen Mamadou Yatara sariyanke ko jaabi fedde UNTM nde ardiɓe UNTM mbi'i wonde sa yi kamɓe ɓe calima gollal fawade ngun ngumu kamɓe ɓe tafi joni ngu ko fawade e ngal kuulal baɗanogal beele moni foof wawa andede ko jogui e ko jogaki ngal wona kuulal pawingal e ɓen wiyetoɓe koɓe ñawoɓe ngal ɗon kuulal noon e ngal toon dosgal jeenaɓal e ngal gollire kadi wiyede moni amen foof ne rokke million-ngaji 2 ɗum wodani ɗum fof e wonde sariyankoɓe kolliti wiide yo ɓiɓɓe leydi ndi paam sariya o ko kañum en tan wonani ɗo. Dieynaba Sow
Bamako RFI. Ko tonto madini keddotoɗen humpide won capanɗe nayo yimɓe mayɓe alet heccankinde ɓen ɗon gollotono koto kangi ACT walla mbiyen to gasɗe kangi to abanko hedde mumeti sali noon ko capanɗe 3 kilométre woni koye laamu kidal ɗum ni ko caggal nde gaska na mbiyen woynu ɗo ɓe ɗuggittuno kangi murgiti walla mbiyen wurji. To Niger ko ɓuri ujunnaji 10 yimɓe eggi gure mumen hakkunde aljuma e aset yawtude nde saabe piyanɗi jihadiyankoɓe to hirnage Niger non hollitiri cimtol salndu fedde mawde adunaru ndu daranine hinne yurmede wonde leydi ndi keɗoɗen Minati Diallo. Ujune 15 ana hawra cuuɗi ujunere e temeɗe jeegon e noga e ɗiɗi woni ko iwi e wuroji mum en ƴiwde 14 warde 15 lewru ndu ɓe fuu e diwal Tilaberi e laamorgo Namari Gugu kañum e ngallure Sarkoyra ɓe jeeya non hollitiri sandu fedde adunaru ndu daranine hinle e yurmede e cimtol jayndiyankoɓe AFP keɓi OCHA holliti yimɓe wuroji ɗi ana keddi eggude woɓɓe e maɓɓe ana pewti laamorgo leydi ndi ñaami adadu egguɓe ɓe wakkati jonin o laaɓa sukaɓe rewɓe mawɓe ɓuri hewde e maɓɓe jokkin hem cintolngol ɓe yimɓe e gure Zibanda Koyra Zeno Zibanda Koyra Tegi Kofuno kañum e Gaddabo Anzuru nokku tawraɗo wuroji noga e ɗiɗi ɓe ƴiwi e mun wargo yenugol e sukaɓe e mawɓe rewɓe ɓantugol jawle maɓɓe e dabaji maɓɓe fa yottade e hulɓingol ɓe woni ko yimɓe kuliyankoɓe gaɗata e diwal ngal woni sababu eggugol maɓɓe e ɗe gure diwal Tilaberi ana tawa e keerol leyɗe tati sahel ngel kañum e nokku fu ɓurɗo tampude e piyanɗe jaadiyankoɓe lewru ndu civil en nogayon maayi e fiyande e diwal ngal. To Espagne walla mbiyen Maroc ko foti ujunnaji jeegomo yimɓe ɗannotoɓe ɗanle ɗi ngalda e saria tacci kerol Maroc ngol faadi siwta to Espagne ene ɓen ujunere sukaɓe ɓe cuwa hebde duuɓi 18 ko ɗanle ɗi ngalda e saria puɗɗi ko lima yetti hanki toon to Espagne e ñalade wotere meeɗa limede andinde ɗum waɗi koye saaha mo ganduɗa ene teska gollidal hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi woni Espagne e Maroc ene laaƴa laamu Espagne andini e jonde nde waddi talata hande nde e nantino ɓe kabaaruuji ruttini to Maroc fodde ujunnaji 2 e temedde jeeta to yimɓe natunoɓe hanki toon to siwta haɗata noon talatare hande nde kadi yimɓe ɗannotoɓe ɗanle ɗi ngalda e saria ene jokki e taccude. To Tunisie laana gotka iwka Libi faadi Europe yuwi ko ɗum laamu Tunisie hande ni talata hande nde e wi maɓɓe noon ko fotino capanɗe 9 yimɓe ɗannotoɓe ɗanle ɗi ngalda e saria jolno e laana ka capanɗe 3 paabama kono ene heddi capanɗe 9 majjuɓe jiitaka. Fedde mawnde hadunaru ndu woni ONU ene hanno batude talata hande nde ko fewti e alhaali baasi Birmani fandare batungu wonno ƴettude sharɗiji na mbiyen peeje kaɗoji Birmani siwilen ɓe e laamu ndi leydi hebde kaɓirɗe kono batungu rewtama na mbiyen dirtinama ha ñande wonde saabi ɗum noon dirtinede koye leyɗe temedere e capanɗe 9 gonɗe e fedde nde ko capanɗe 4 e 9 tan jaɓi jonde nde en kalan haala dawlaji dentuɗi ɗum woni Amérique ɓe gandini hanki altine nde maɓe ƴettu jukkoje fewde e 13 mawɓe ardiɓe leydi Birmani keɗoɗen Amadou Baroba e wiide cimtol trésor Amérique ɗe jukkoje jogori fawede koye mawɓe ardiɓe leydi Birmani e ɓen no tawa jagoɗo halfinaɗo leƴƴi tung yang mit jagoɗo halfinaɗo gueɗe keeri leydi ndi tung nung wondude e gouverneur banque centrale tang nayin trésor Amérique haɗani ɗon ɓe ɓeydi wiide horeɓe mawɓe konunkoɓe Birmani waɗannoɓe golle kantonirɗe fewde e seppoɓe ɓe ha mayɓe e gañiɓe kewi hen ɓeɗone de ma jukkoje pawe e dow maɓɓe trésor Amérique hebti dendangal jawdi e ko ɓe toɗɗaɓe e ngol ɗerewol keɓanno konunkoɓe Birmani no jokki faltade seppoɓe ɓe wasde hormade hakkeji ɓiɓɓe Birmani imtol ngol ɓeydi wiide ɗe jukkoje fewtani e rendo Birmani dowlaji dentude Amérique holli wiide eɓe mbaɗa peeje ngam wallude Birmani ha ɓe waɗɓe ɗi bonandeji mbawa nangede jokke trésor Amérique ƴettino e lewru naɓuru jukkoje fewde société ji mawɗi leyɗele ɗe siftinde konu Birmani waɗino sammere laamu go e lewru ɗiɗaɓuru ɗum jibinino jippagol e laamu civil en e gardagol Aung Suu horejo leydi ndi e on saaha ɗum noon addino toon caɗele kewɗe kay wargoji kulɓiniɗi a jarama Amadou Baroba ko ɗum timmini hello harono kabaruji ɗi ko heddi ko joni
yamɗe 13 fawi silmaji 10 heeɗiɓe on bismama hello jokkingo e kabaruji ɗi ɗo e silmaji 5 men keɗo Fatoumata Sisa Wande yewtere on tottama konngol kono hade makko yettade jaɓɓoɗen Banel Hawa o halanen ko winda e jayndeji ɗi. Ko winda e jayndeji. Banel Hawa. Naam, lobbajo. Salminama. Jam salminima. Aɗa selli aɗa suuri. Alhamdulillah, jettoje Allah. Ewa, a bismama ko winda e jayndeji ɗi. Aywa, salminama andu e heeɗiɓe RFI fulfulde ɓe du calminama nokku kala hen ɗo ɓe mbawi tawede e heɗade en oɗo saa. Eywa, ko gaddanɗa en hande walla to panuɗa en noon jaati lobbajo. Hannden ana wawi wiyede Afrique foof leydi France woni hono ko tawa enen en ketta hen caggal ede wonno jonde ana to Paris to e oɗo saa hakkunde hooreɓe leyɗe Afrique e tawtude hooreɓe leyɗe Europe e fedde dental leyɗe Europe fa e yottade e hoorejo leydi France Emmanuel Macron ken jatun ardiɗo ngal ɗo kawtal e tawtude yoga e pelle mawɗe addunaare ndu daraniɗe banggal faggudu na mbiyanna keɓe jawdi en gadortu jeyde Africa News. Nde jeyde wi en jamma hankin tafon fadde ngal ɗo kawtal wadde hannden jamma hankin hoorejo leydi France hirtodiki e hooreɓe Afrique hewɓe yaaɓe tawdede e ngal ɗo kawtal hannden nde ɗo jonde hannden ana miile walla Afrique yalta e tiɗallaji ɗi woni e muɗum ɗi tiɗallaji e banggal keɓe jawdi ɗi Afrique meeɗe yiide hono mum. Africa News wi en ñaw coronavirus du woni hono ko saabi so leyɗe Afrique ɗe hono keɓi ɗeɗo caɗele e sa nde coronavirus e fuɗɗi nde hooreɓe hewɓe jatti leyɗe Afrique e tewtino on ɗon sa yalla ñamale gonɗe e dow daaɗe leyɗe Afrique ɗe ana ɓuyte naadu jaafe jaati. Jeyndi le point Afrique ne wonko haali noon jaati ndeɗo jeyni wi en hoorejo leydi France Emmanuel Macron ana dari sanne hannden wallude yalla leyɗe Afrique ɗe ana keɓa balligu yiɗi makko woni Afrique wallire ko foti 34 milliards kalsi dollar sikke wala hen e wi makko kanko Macron e ɗum famɗi jonnon eɓe miijo e ƴewde kaalisi mo fedde FMI hani hokkude leyɗe joguiɗe doole ɗe hono hen waɗete fa tawe ndinɗo jawdi ono heɓe hokke leyɗe ɗe ngala sembe ɗe laawol gongol ngol Macron yingol woni ñamale ɗe ƴewte naade uyte na sarti dokkaɗo fa ɗe joɓe o on ɗon sartidu ana wawi dirtine. Jeyndi le monde Afrique ne wonko haali ndeɗo jeyne ka hono holli e leyɗe Sahel ɗe woni ana miila ɗe leyɗe Sahel ɗe jati kolliti wiide ana kasiguine ko foti milliard uji 35 e kalsi euro ɗo e hitande ujunere 2.5 yalla ne iwa e caɗele ɗe ñaw coronavirus saabiɗe ɗum ɗo woni hono ko suudu mawdu addunaare ndu FMI darniɗo e banggal kalsi e nantini e ley windande leydi France noon hono darni e leydi France dardi e leyɗe Europe ɗe e leyɗe keddiɗe fof ɗen ɗon ƴeewa no yawiri yalla balla na waɗe lamdogal ngal woni hono leydi hindi hen woni adatoni hemde e ballal muɗum na du ɗum latto ballal na walla ɗum latto ñamade jeyde aujourd'hui e jeyde wakkati sera kañum en ka kolli wiide miijo mum en woni yo leyɗe Afrique ɗe ballu koye mum en ɗum ko wiyete ko e tinnitade ɓuri yurminkinade e ɓe gotta naɗo ɓe cela hono ko ɓe bertata juuɗe mabɓe wakkati foof so ɓe dooma balligu na ɓe dooma ñamlede. A jarama Banel Hawa. RFI Maradi do 96.6 toɓɓere ɗiɗi. RFI Marwa e dow 101 toɓɓere 6. RFI Mopti e dow 99.7 toɓɓere 7. RFI Wagia e dow 94 toɓɓere 3. RFI Richard Toll 94 toɓɓere 3. heeɗiɓe ko ɗum timmini he kabaruji ñalawma hande ɗi kala koɗottoɗo RFI fulfulde yettama jarnama ɓeydude tan wiide kala ɗo mbawɗa wonde adunaru ndu jewti RFI ne keɓo RFI fulfulde ne keɓo e dow application Pure Radio ma e lowre RFI fulfulde a windati tappirde ma fefe toɓɓere RFI toɓɓere feere en jettat mo kanko keɗɗo e karallagal ngal on woni Saliou Diawo Sidi Diawo golle ma peewi e wiide on tan noon joni ma en keɗo gollidiɗo Fatoumata Sisa Wande yewtere on tottama konngol hande noon toɓɓere nde yowiti ko e alhaali coftal ɓalli Sisa Wande ko fati kawgel fuko koyngel ngel ka fedde halfinande fuko koyngel africaine yi felliti walla biyen felliti waɗude hakkunde duɗe walla jangguinirɗe e nder leyɗe Afrique ko ɗum woni toɓɓere nde tedduɓe oɗon pada.